tedduɓe on jarama e heɗade RFI fulfulde yamde sappo e jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar waktu goto fawi hen to Paris. Ahmadou Barouba toɓɓe mawɗe kabaruji men e oɗo kikiɗe e leydi kono koɓe barkan totti daranagol ndenago diwal Tessalit kono Mali ɗum waɗi ko sappo e tati lewru non hollitiri état major kono Franci e windande hande mayen gartu hen e nder kabaruji ɗi. Ardiɓe pelle société civile Burkina Faso gaɗi seppoji hande e nder yoga e caye mettu ɓerne mabɓe battane rafi ndenago mayen keɗo Abdoulaye Sidibé daraniɗo hakkeji Burkina naɓe ko kanko ardi walde FBBDH ko ina tolno e 370 ujune yimɓe mbasi pettali mumen e hitande ujunaji ɗe 19 e dendagal leyɗele Europe saabi tunmingol tarindi ko ɗum gom Europe andini e cimtol ngol yaltini hande altini tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde koni woni toɓɓe mawɗe ɗe. On calminama on jurama bisimilla mon e kabaruji kikiɗe ɗi kono koɓe barkan to ndenago diwal Tessalit kono Mali ɗum waɗi sappo e tati lewru non hollitiri état major kono Franci e windande hande e no ɓuri laɓirde kettoɗen Minati Diallo. Ngol tottugol ana jokki ɗum waɗi no moƴƴiri e jam sabi konu Mali tawtude ngu barkan kañum e minisma gaɗiri yuɓɓodirgol golleji ɗi no hanniri no hollitiri e windande état major konu Franci yaltinade hande kono Mali kañum e yimɓe walde minisma daronto ndenago ɓiɓɓe diwangal kañum e jawle muɗum en nde wonno gilla altinere nde kono barkan fey goto heddaki e on nokku ka konuji ɗiɗi ɗi keddoto gollidinde jokkini hen talkurdu tottugol no dakorde kono Franci fuɗɗiri e nokku mabɓe tawanoɗo e diwal Kidal ɗum waɗi e lewru ƴaɓɓindu gilla e lewru jeega ɓuuri ƴaɓɓindu laamiɓe Paris andintini waylitingol jaɓɓal kono barkan e funnangue Mali ɓeɓe gondi e eggude e dakorɗe mabɓe ɗe e ley nokkuje ɗeɓe kaani yoppude diwal Tombouctou heddi iwgol konu ngu e on nokku waɗanɗo e timmoɗe hitande nde kono barkan wona e diwal Gao Gossi kañum e Menaka e majjun adadu mabɓe ɓuytoto hono hollitiri horejo Franci Emmanuel Macron andintinde ɗum e tawede ko weeli wala hakkunde Mali e Paris laatike sababu so ardiɓe dental leyɗe Europe ɓami anniya keñen jukkude laamiɓe laamu hakkunde Mali. Ardiɓe pelle société civile Burkina Faso gaɗi seppoji hande e nder yoga e caye fandare nden ko hollugol mettu ɓerne mabɓe battane rafi ndenago kettoɗen Abdoulaye Sidibé daraniɗo hakkeji Burkina naɓe ko kanko ardi walde FBBDH. Abdoulaye Sidibé min tawa to gouverneur ɗo min hollimo vraiment ko wattale Burkina on wonno fuu sawti donc e ñande fuu yimɓe warta e civil en a wawi ana nangue e yimɓe meɗen sorasi meɗen du ana wawi ana nangue donc ɗum min yetti hannen les sare bobo ɗo ana marche on waɗi wakatu waɗi nokkuji hewɗi région ngaji hewɗi vraiment min waɗi marche o min holla gouvernement min holla hooreji huɓernen tan e so wawa tan o jippo hokka koɓɓe a faminna donc ɗum woni koro majago amin hande bobo juloso ɗo yimɓe hewɓe warama yimɓe hewɓe du bon ana won jungo laamu fa hande yoppaka eyi donc ɗum fuu hen saɗɗaramaji ɗin e hewde wala saɗɗaramaji gote on fof anni viceɗo woni Burkina hande ay frontière uddama frontière udditaka ɗum probléme mum ana hen fa e marsata yimɓe na ware jangga e subaka koɓe ware goɓɓe don ɗum du saɗɗaramaji ɗin ɗi wala saɗɗarmagol saɗɗaramaji ɗin no heewi sanne donc ɗum woni koro majago nden eɗen jafno eno sawtowol ngol wayni wonno ko Abdoulaye Sidibé daraniɗo hakkeji Burkina naaɓe fedde oni gonɗini talata hande ko famdi fof ujunere neɗɗo nanggama to Éthiopie gila uddere jamma nde fuɗɗi no gonɗen hewɓe ɓe nangaɓe woni iwdi mabɓe ko diwal Tigré to Kareli woni e o saaha wodi du wiɓe nde limore ɓuri ko yaltinako siftinde laamu ngu ƴettino décret waɗude uddere jamma fodde lebbi 6 ɗum noon ko gam falade natugol rebel en e nder lamorde leydi ndi. To Burkina Faso sunu na mbiyen sunare balɗe tati waɗama to Burkina caggal nde fiyende jomen kaɓorɗe waɗi mayɓe ko ɓuri 50 to inata ndewgu som soɓɓire leydi ndi alet jawtuɗo inata ko nokku tedduɗo e jomen kaɓorɗe eɓe kewi naftorade ɗi laawi Rodrigue Fayraman kone witti yanke to suudu halfinandu golleji ƴewde hono ɗi nokkuji e bangal ndenago
kettoɗen mo firig haala ka ko Oumar Mamadou Sow. L'attaque sur Inata, c'est... oɗo jangu baɗɗo Inata wana joni fuɗɗi sabu ko ngol watti laabi jeenayi ko wayni ina waɗa ɗon. Inata ko saari ari fotti waddi ko nokkuɗo pelli cerondiɗi kewi moltadi ngam wadde geɗe mumen. Ko heewi ko ɗon rewrata e leydi ndi gila e kuɓɓam kaɓɓirɗi ko wayno petilaji. Inata ko nokku kadi kewɗo kanŋi coklaɗo no feewi, kono kadi ko diwal kerondirgal e Mali e lawol mum celol fade funnangi. Ko ɗum waɗi pelle kuliyankoɓe ɓe ina pewnditoɗon ngam dañji kaɓirɗe en kuɓɓamɗam ɓe mbawa kadi dognude kanŋe e ko nandi hen. ɗum ina wallaɓi e dooli to batti juɓɓudi kono kadi e wawde yajñude jimande maɓɓe facilement et élargir les zones de contrôle. To Uganda ko famdi fof yimɓe tato maayi 33 te hande caggal piyanɗe ɗiɗi wartade e nder lamorde Kampala. Waɗi ɗe fiyande noon ko fedde joginde kaɓorde humodirde e ADF ɓe ena kumodiri kadi État islamique e wiide police ɓe kolli du ala taw namdetiɗo nde fiyande. ɗe piyanɗe ɗiɗi noon waɗi naɓe ndenagu jooɗi ko silmaji tati woni hakkude piyanɗe ɗiɗi ɗe. Police nangi goto e waɗuɓe ɗe piyanɗe tefore kadi udditama hen. Payento Europe kene yaha e 3.7 ujune yimɓe mbasi pitali mumen e hitande ujunaji 19 e dental leyɗele Europe sabu tulmingol nambiyen siccugol pilki woɓɓe no mbiya tarindi ko ɗum goomu toppitingu tarindi ndi to Europe andini e cimtol ngol yaltini altine hanki. Kettoɗen humpito Aissatou Ly. ndeke kay tulmingol pilkiki ene battino no feewi e cellal innama ADN e cimtol jaltugol altine hankinde goomu toppitingu kala ko yowi e taarinde kene yaha e pittali 3.7 ujune cori hitande ujunnaji 2.19 to dental leyɗe Europe saabi tundiji e bone mannaji caride e weengo e wiide goomu toppitingu to Europe hay sinno e duuɓi cakkiɗi ɗi ɓurino jasde ɗo haɗata ha hande limo mayoɓe ɓe sabu tundi ene heewi yonkiji kewɗi ene mbawno faabede so tawi leyɗe 27 jeeyaɗi e dental leyɗe Europe fof ɗoftinoma sariyaji fedde halfinande cellal e adunaru ndu e ko yowiti e nden ka pilki. sa daari limoje ɗe a tawan to Allemagne ko ɓuri 53 ujune yimɓe mbasi pittali mumen e hitande ujunnaji 2.19 nde. to Italie kene ɓaado 50 ujune yimɓe, to France kene ɓaado 30 ujune yimɓe, to Espagne kam 23 ko fawi maayi, to Pologne limo ngo ɓuri fof bonde nde wonno kene ɓaado 50 ujune pittali caami. humpidde ko tundi iwdi e cuurki otoji walla mbiyan mobilaji na iwdi e gollorɗe jaltinoji cuurki kutorgol ƴulɓe caaboto ñabbuli kewɗi yeru ñabbu ɓernde caɗele fofangu ƴiƴam ɗam regotako rafi becce rafi jofe yillo e ko nandi hen e wi goomu halfinangu taarinde to Europe ko yimɓe wonɓe ngalluji ɗe ɓuri lorade e wonɓe dowri ndi. e coftal ɓalli kawtal hakkude Cameroun talata yamde 19 yonto kuɓal ko kawtal mawgal. kettoɗen Mariama Mumini. en tant que Cameroun de ni mi ɓi Cameroun kam miɗo yela ɓe gagna ko ngam Côte d'Ivoire ɗo ɓuri be toɓɓore wore bo ha hakkilo maɓɓe kam ɓe de'itayi ngam ha fijirle mawɗe de hawtiɓe be Cameroun pat Cameroun gagni ɓe fijirde man kam ɗum gotel be mere Cameroun on bo gagnata. C'est 1-0 unique. Pronostic am 2-1 en faveur Côte d'Ivoire. Attaquant en boɗo vagi kam na Sébastien Haller, Nicolas Pepe, Mas Alain Gradel, ɓeɗo pat ɗon be Crespo. Donc c'est Camerounais ɗo, c'est défense maɓɓe hakkila kam. Pronostic match Côte d'Ivoire Cameroun. Côte d'Ivoire bena Cameroun gagne 2-1 ni ala. Cameroun gagne amamo kama biteran boto aidi Michel Ngando Nganji be Abubakar Vincent score exact 2-0. wallahi dole match ko ten gagnay hande en yata coupe du monde e min kamnu andi hande kam min wadan donc plan min pat no wata fana min gagna. Cameroun gagne en 2-1. But de Abubakar Vincent be Côte d'Ivoire bo Sébastien Haller. Cameroun faut gagner match annulé. 2004 il gagne Côte d'Ivoire, 2014 faut gagner Côte d'Ivoire. Mi di Cameroun tapan di be meri. e coftal ɓalli gaynirten ha joni ɗo hitande tan heddi e fuɗɗagol folotiro aduniyankowal Qatar hitande ujunaji 2022 Amnesty International waɗi erango fewde Qatar nde dartinta koɓe mbawata dow koɓe pawata e dow gollotoɓe nambiyen moƴƴinoɓe dingirle ɗe ɗum noon ko gam heblade kawte ɗe. yamɗe 17 pawi silmaji 4 to Bunkiling leydi Sénégal.
Amadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde e rogere men ɗimmere nde hande e jantore men mawde paden ko Nigeria kalen e haala caɗele na mbiyen torlaji ɗi duroɓe e remoɓe wondi saabu rafi ndenago hande talata e taskaram men on tottama konngol on holluno miijoji mon ko fati e joƴƴingol CNT na mbiyen suudu sarɗiyankoru laamu hakkude o leydi Guinée gaynirten ko e taskaram cellal ko ngalu jareten hen ko banimen debbo Aissatou Ly. leydi Nigeria e nder Afrique bange hirnange duroɓe e remoɓe no wondi e caɗele na mbiyen torlaji sabu rafi ndenago ciwlagol yimɓe e nguyeli dabaji woni sababu accitugol ɗe golle ko ɗum waɗi ɓe wonde e ɗe mecce no ñaagui hooreɓe leydi ndi yo ɓamu peeje na mbiyen dabareji walludeɓe kettoɗen jantore mawde nde Yaou Siwto Gembu waɗani en nultodiraɗo men. haala nangugo yimɓe suuɗa gam jaɓa ceede e ma ko nandi e noon lattake gandugol mawgol ha diwe ɗuɗɗe nder woylare lesdi Nigeria joni gam noon remoɓe ɗuɗɓe nder diwe ɗen keɓayi remugo boɗɗum bana wowa aran ni da ko demowo feere ha sera gallure jalingo lamorde diwar Taraba nder gifa woyla walade fuuna lesdi Nigeria famtini an dow haala ka ndemri hikka min keɓi lorago wawa ko waɗi fitinaji zamanu ɗuuɗi ha ladde min ndemayno kullum min keɓayi min ndemi wala haala min jaa min ndema ba min mbowi kinnapin ɗo sankiti ko toye hikka komin ndemi yottayi komin ndemata kullum ngam hamin jeeyi fuɓe koosa ko warti ciraka ha sera saare ay ɗo mo warti ka wala ndemiri ma to ko ndemi kombi wuro may kan woɗina a kombi wuro kam min ndemi ni an kam kusam kawai woɗayi wiyete kawai nda ɗum ni an beyi hoore mata laadni andi ɗum waɗayi min ɗo kabdani ille tan min jooɗo min ndemaya may amma no hani ka heɓaki ko aɗo yi an be hoore ma yi butali kam mboɗayi to wodi bo remuɓe gese nder ladde amma ɓe kulan yahugo lartoɗe ha diwal Taraba ngal jaragal en giya alhamdulillahi kadi ay ko heɓi yimɓe fuu yettira jomirawo amma jahargal demre hikka aduma fanɗiti mastin geseji ɗi je men mari dayiɗi ɗo ay fitinaji ɓuuri sembe warti woɓɓe feere huli yaago remo geseji mo ha ton woɓɓe feere bo remoyi amma na hulan yaago rarto poode gam hullugo fitinaji irin hocceji yimɓe nden je men ndemi gonɗon hadde on ay wana on nokkuje marɗe sembe hakku e nokkuje gaɗoɗe ñandu bano dayiɗe go ay yahan gesa feere a hulan ɗo warta hulan saɗirma ka yimɓe ɗo yabano saɗirma waran ko heedi ñamdu hikka gan ay demri man waɗaka bano denno gan ay duuɓi yawtuɗino ba wakkati jotta ko ɓe ittata ñamdu jotta ɓe ha ɓe soora a tawan e giya ujunaje 7 ujunaje 5 amma hikka ɗo ujunaje ha 15 ɓe soorata to kono e remoɓe ha diwal Adamawa kadirangal diwal Taraba bo gontiri dow haala demri hikka nda ko demowo feere joɗiɗo ha wuro Ngurore nder diwal Adamawa wiyam demri hikka ni miɗo rema butali be ñebbe on mi remata geseji may kombi ɓaale ni nana ha gese dayiɗe gonɗe nder ladde jotta ka demal may ni min ɗon kabdani amma demal may nana bo nani kab jotta nani ɗum ɗon nanga yimɓe ha gese sai min ɗacci geseji ɓaɗaki may sai min garti ɗe kombi ɓaale to min gokki woɓɓe ndemani min fahim ñande ɗum hokkata ɓe ceede may sai ɓe waɗa tagir may sai ɓe nanga mo yaari ceede may non ɓe waɗata to ya kamata gesa bo bano nagge on wayi de weti pat sai a ndara a wo'ina to jahangal may bo nda hunde nangeji may ɗuuɗi ha ladde to ni ɓe yi a maggake machine a dilli ni to ɓe wodi info fiyani ɓe wata nani ma ɓe ɗo do ha koseji sai ɓe jippata ɓe nangi a irin majum duuɓi 3 caliɗe mi tuuri miñam ñande kugal may himmi mi hokki o yarna hoɓe may ceede o hokki hoɓe may ceede may o maggake machine o dillata sai ɓe taɓɓimo sai ɓe nangimo tan sai nda min joɓi 2 million to a irin ɗo pat hanju watta woɓɓe wala ya gese ɓadaki may ha wakkere feere bo professeur Mahmoud Hamid Oumar janguinowo anduɗo ko rarani andal ndemri lattiɗo bo hoorejo yebre andal ndemri e faggudu ha jaaɓi hattirde diwal Taraba nder gal mijo mum dow no haala nangoɓe suuɗa yimɓe gam jaɓa ceede tampiniri jahargal ndemri ha nokkuje goɗɗe nder lesdi ndi a laari nane ma ha nder kawyeji on min mari babal haɓe remata to jotta bo ɓen wujjata yimɓe ɗo ha ladde may ɓe woni to a yehi a remay ɓe wujjama sai a tawa ko aɗono habda a rema e gwa to a remi a heɓan ko bana 10 ko 20 sai a tawa ma ko a yoɓata waɗan million be kuji sai a tawa wala amfani a yaha rema ngam to a yeɓe wujjima ko a yoɓata ɓuri ko a heɓata ha ndemri may to en remay bo en yaran bone soyde ñamdu so ɗum damuwa on manga kadima professeur Mahmoud Oumar andini jabruɗe goɗɗe ɗe remoɓe hani koosa dow haala ka bako min heɓa ladde amin laata bana nane en yaha en rema dole en waɗa hunde feere je en heɓata ko en ñaama so jotta kanjum bature wiyata smart agriculture remugo be andal
potay a rema ha nder ladde nane jotta to a naftiri be andal jamanu a foti a wara rema ɗum ha saare bana jotta bulumji nane na andi bulumji wodi babal je bulumji vodata wodi babal je bulumji vodatako tunda min ɗo mari caɓeji ha nder gure bana jotta miɗo mari saare ha ɓawo saare am min ñiɓay ɗo jooɗi mi wawan mi heɓa bana irum buhu suga irum sai mi ya mi nokka leddi mi hauta leddi be konal je daidai bulumji yiɗi ko bana buhu temere ɗiɗi ko buhu ujunere gotel sai mi resa ɓawo saare am je mi wala naftira sai mi hawa bulumji sai a tawa bulumji ɗo mi hakkila be mai bulumji ɗo wara mi heɓa ko mi ñamata mi heɓa ko mi sorrata butali ma non tomatus ma non ko ɓe remata ha ladde fuu hay babeji woni ha nder wuro je min wala no naftira sai min naftira min heɓa ko min ñamata min heɓa ko min sorrata. Yelo remoɓe ha lesdi Nigeria ni laamu lesdi ndin hoosa jabruɗe cembiɗɗe dow yigo jonde jam e howlare heɓama no waɗata ɓe keɓa remugo gese maɓɓe ha ɗe goni fuu. Gembu Jalingo RFI. yaw siwto Gembu a jarama hande talata taskaram men on tottama kongol on holono mijoji mon ko fati e joƴƴingol CNT na mbiyen suudu sarɗiyankoru laamu hakkude o Guinée kettoɗen mijoji mon. Ali Boubakary Diallo ñeena laamu siga hani pelle ɓe fof hokke geɗal munen société siwli e parti politique ŋaaji e jokka e groupe ŋaaji keddiɗi e wonnoɓe e gouvernement ɓe bonnali ɓen fona hani wattede hen dumbiya o ƴeewa yimɓe hoolaɓe ɓe jama hooli ɓe watta hen fati ɓe watta hen bonnoɓe aya ɗo ni yiyamde an jonno fati ɓe waɗa hono ɓeɓe yiɗi tan ɓe ƴeewa jiɗɗo moƴƴinde leydi ɓen hani wattede hen ko iɗi pamto Mauritanie pour joƴƴirgol CNT sa ƴeewi mataw ko ɓe ronkuɓe dañde ɓe jona par ce que ɓe jiɗi mataw joƴƴinde toɗɗirade ko ɗon ɓe toɗɗiri jagorɗe ni andi jagorɗe ɓe ƴaaru ko ganduɗa hoorema ko taw ko nunɗuɓe reɓe technocrate en ewa CNT o en wawi gasa taw ko ɗum ɗon ɓe jiiɗi ɓe mataw ɓe dañani taw aɗa andi donc tawde ko hon noon wayata weeɓata ewa alay saago ɓe jurno no feewi sa ƴeewi mataw ko ɗum haɗi ɗum yawde nde tawno on ƴiru ko taw ko nunɗuɓe ko Ibrahima Harouna Ba ɗo e leydi Mauritanie mbiɗa sikki ko ɓurno tidde ko ɗum ɓenni dawal ɓurnugal tidde ngal ɓenni so ittude bonɗo e jappere he ummima hen ewa oɗo keɓɗo jappende joni so wonti tan eɓe cuuɓa ko kaldigal tan wawi wadde ɗum ewa kadi yimɓe mbawa andude moƴƴo e bonɗo ga cuuɓaki taw cikkito ɓeeɗo so mbaɗi ɓeeɗo moƴƴani walla ɓen moƴƴi walla ɓen jamfoto ɓe ɗum wawata moƴƴude il faut ɓe cuuɓo e golle puɗɗaki golle ala fof ko yahata. Amadou Tidiane Ba ko femte e leydi Guinée so tawi oɓe jiiɗi leydi maɓɓe yaara yeeso waɗa kawral waɗa jiɗodiral waɗa kawridal hakkude ɓiɓɓe leydi Guinée fof yo gollu kadi ko hani gollede ko hawre hakkillaji ɓiɓɓe Guinée fof taw kadi koko hawre haqqillaji ko wayno CEDEAO ko wayno hawre kadi ko hawre haqqillaji Union européenne ɗum ɗon ene jeeya ko naftata leydi ndi so ɗum kadi yawti somo toɗɗo sarɗiyankoɓe ɓe yo toɗɗo no woyi toɗɗirede ni sarɗiyankoɓe noɓe kewnoɓe gowno fodde no hanno fodde ni ɓe fota noon so ɓurani ɗon woto manko hay batte eywa tawa kadi koko hawre ɓiɓɓe leydi Guinée fof. tottama konngol to Burkina Faso o dente wuurɗe leydi ɗin waɗi erango caggal nde piyanɗe jokkodiri yontere feƴƴuɗe rewo leydi ɗin e biyol pelle lundiɗe laamu gon si tawi gouvernement on ɓamali pehe no ɓiɓɓe leydi ɗin hiwora ɓe waɗay seppoji ngam landagol hoorejo leydi ɗin accutude laamu gon ko honno yiruɗon o alhaali fewndiɗo to Burkina Faso neldeme miijo mon ka tongode WhatsApp wowunde Kiwal Tarindi Abdoulaye Diallo. musidɓe tedduɓe on jarama on weltanama onon heeɗiyankoɓe kiwal Tarindi ɗo e RFI fulfulde eɗo taskaram mo ñande 17 lewru 11 ɓuru hitande ujunaji 2021 en jewtat ko yowiti e ngu batu mawgu waɗugu Glasgow to Écosse e ko yowiti e waylo weeyo koye alarba so yamde 7 fawi silmaji 50. Amadou Baro. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi ardiɓe pelle société civile Burkina Faso gaɗi seppoji hande e nder yoga ecaye fandare nden ko hollugol mettuɓerde mabɓe battane rafi ndenago en keɗima e nder kabaruji ɗi Abdoulaye Sidibé daraniɗo hakkeji Burkina naɓe ko kanko ardi walde FBBDH gaynirten nambiyen timminiren e taskaram cellal kongalu jareten hen ko banimen debbo Aissatou Ly tedduɓe on jarama e jokkude heɗade RFI fulfulde.